Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Min nan odo video mbadam midum koy demgal meden demgal poular. Mi didi haldude minyarabam, mi didi haldude bandirabe, mi halde jinnabe meden. Koy kwar ko gonden. Ey, kono hatta enen fo e tampere. Enen fo e kwar kaka. Hatta men kadi moni kala hokka yiyande mudum e wajo hen minyarabe mudum e besngu mudum. En jidi dido jammaji tati ha nay bennudi jammaji di suka be ene jahana bade sport ene moddi wadede sport on moddi dum ala ko woni hen kono non edum somi kadi ko heewi edum somi bandiyagal ay sabu suka be ngara bade sport so ngare hodde bade cogal mu men bade groupe 30 20 40 personnes mo potti don fof wala mo be potti fof be jane mudum be tetta portable ni mudum be tetta kalisaaji mudum wala be jiwdum pakaji NG kadi au niveau de 5e wadama ojoji bandirabe kali hen wonde sukabe ngari tawi jinnaade men wala bani men debbo ene yeeyo be ndufi tabal mudum be kebi ganje dum be tette mudum kalis mudum min kaldami ko jeunesse di haldane goddo mi haldane lamu mi haldane goddo kaldami ko horam parce que jeunesse di ko yamjeya ko famiyam ko besngam en bawa jodade enen eden agresse courage meden en bawa jodan eden agresse yummirabe meden tampanobe meden yo hobe en barnya pour bislidi be jodo en bartono bibbe mumen apre wode yabe ni jogi pake en mumen ngara taw be don agresse dumen apre jetto ko jeyno yo bro il faut que yimbe be mijo il faut ngopon ko battam ko parce que wawa nafde yimbe enen ken dadabe enen ken hadabe kayitaji enen ken hadabe ligeyaji enen leydi ndi en gittanaka hen gedal sen duttirima enen eden barandire e koye meden mais dum ko musiba donc il faut que sukabe be onon jeunesse di il faut que pamon wana burde andude wana burde haydar mais ko yidde tan ko yidde hore mum be wano dejjudi no hewbe badarani mi wasa halde hen mi wana hajam mais ko hajam parce que ko besngam ko korejam ko bandamen ko sukabe gero mebe ngoni don il faut que yimbe ciusa halde donc on bawa wide on kadama liberté on kadama fofde on kadama dum do so rutima on dokama seeda liberté seeda lawol ndutto don odon barandire e koy modon wala odon mbara bandirabe modon boyji ngummo 30 jeunes 40 jeunes en jaay lawol moni kala ne jogi jass mudum wala ne jogi pak mudum yaha en fay 5e wala ne fay basra wala ne fay netteg wala ne fay whatever to way wonde fof fotte bandum yetta pak wade mudum tetta portable mudum dum yodani fewani kadi jinnabe be njafodon il faut ko moni kala watta hakkile mudum wasa woppude a hunde nde luba ha fusa ha bona wi e min biyam koko takka koko tonya tawan andi ko bi woni do mudum so tawi moni kala ene suuri biyum e bonande nde wadar nde jango so bi e jaggam hoto artu kadi biya yo yibbe ndaro balluma parce que ko fotma la budde ganden suka men ko badar min minyirabe meden ganden ko badar et puis enen yimbe quartier ji di jeunesse ji di pourquoi yimbe organisa ko yimbe bawa arde leje meden en créer un désordre en kada jinna meden deje en kada famiyaji meden fewti wa wonde bone yoni ko corona adde yimbe ko bone yoni di nyabuli suka ba won don kabe so halama wi no suka be parce que ligage wana parce que ligage wala dañan ligue wala ka jabbar ar fori wonde bandi non salo dum dado hondo daroda hondo daroda yey bene yey tangal uti tabalma yow frerujma yow bandirabe ma mballondirema mais sa yey a jetti pakaji ma wala a jetti kaki janande a nangama hen a sokama et puis kan na ngarda e justice ngarda tribunal ad wujji wala ada gani wala jetti kaki janan hoto damino wasde sokete hay singo ponda sokete ko balde didi be chokar ma ko balde ujunere parce que ad andi deja an ka bitta do leejima sa rokki gagno sago mudum wadde non o leptuma ana adwiya ala liberté adwiya respecter ga leedima adwiya leedima ala justice sa ari e justice on adwiya ne do pak adamni justice wadema lebi jegom wala balde jegom e warer mako dubi e kitali pour ya nyolton parce que ko an bonirté besmuma boniré koredima boniré dum non wadde jeunesse di ngartere koy modon ngartere hakkilaji modon nganden ko badden min kaldami koy mon kon frerouji kon fof mais la buddi mbe kaldo gonga wonde don nyibindir pakaji boni yoni kay ko tardini men ko bon yoni was de meren danje gedal
bone yoni basal mo yimbe tawingal kon kay wana yaade ne barandir ne nyibondir package kadi tawa jinnaado ma deb on debbo jogi do tabal mun yeye firiji mudum on ko chalido yaware ko chalido yeyde hoore mudum on wana yaade o wala ya bandiyagal wada n'importe quoi mais wala ndum donc en frère o sa ari a tawimo a jetti paga wadi dum e makka tetti kaati makko an ka balludo mo ka pusdom yo ya wada bonandi parce que yeyi o diri o ari o yeyi sede makko an ari a nyibi mo paga tetti jango so arti admi ad sikmo mi je yeyeti ngartene hakkilaji menen dum jinnomi yettinande bandirabe wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.